coftal ɓalli men Oumar Mamadou Sow. coftal ɓalli men tedduɓe heeɗiɓe reefi fulfulde daari duniyaaru on calminama to gonɗon eno gonirɗon e duniyaaru ndu kala tedduɓe hannde yewtere men eɗen jewte toɓɓe ɗiɗi ha jaggui tati eɗen gandi équipe uji nogas e nayyi jogorɗi tawtorede follotir africain kewo fijo ballon ujuni ɗiɗi e nogas e joyyi toon to leydi Maroc hen biɗɗi sappo e nayyi mbiyen eltoɓe ɓe ko Afrique naawi nani jeeyaɓe e nder leydi mumen ɗe ɗum noon ko ɓeydari saabu sen dokki yeeru e hitande ujuni ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi to leydi Gabon to nde diɗɗi sappo e jeegom janoɗe ɗe ko nayyi tan laatino hen wondeɓe eltoɓe Afrique gardino ɗumen holko saabi ndeɗo ɓeydare holko kewi nden faade hannde men jewtiden e hoɓɓe men ɓe tedduɓe ko wona ɗum eɗen gandi kippu Maroc mbo duuɓi nogas fayi less keɓiraya aduniyankewo tawi koko yewti e fijo ballon ha joni ɗum mawnanen fartangi artude e mbadi kuptidindi e ɓeydare lata ballon e yeeru mbo leydi Maroc jogni wonande e leydi Afrique kala sikki ala men kal e Ligue des champions bituji kewɗi loggama ñande talatare faltini nde nder kawre nogas e tati e nder kawre jeenayyi mbiyen tawi ko bituji capanɗe nayyi e tati logga hen men gartu hen e yaajede tedduɓe ko ni woni mbadi yewtere men hannde bisimilla moon on calminama tedduɓe heeɗiɓe ɗo gonɗon e no gonirɗon en calmini rewdiɓe yewtere nde e helle meɗen Facebook kam ha joni e YouTube kam e dendagal médiaji meɗen rendo no kala e yontere eɗen gondi e ɓoggol ngol toon to Paris la France e Yero Mangara mi salminimi Yero. mi salminima seydi Sow mi salmini ɓe gonɗuɗa e studio o foof sikki ala ɓe calmitima ɗo banggam nanoɗo ko Arouna Deme no yontere kala mi salminima. mi salmittimama ceerno Oumar mboɗo salmini kala hettiɓe en sikki ala ɓe calmito e kala saaha Dieynaba Sow jaam ñalle ñalle jaam Oumar Sow en calmini wonɓe ɗo ɓe hettiɓe daaro men kala Oumar kela ɓe calmitima danima nde no yoomi seeɗa piyaɗo manda ka saaɓi ɗum piyaɗo ka piyaɗo mbo fima ke kewi noon ɓe sikki ngal kawral ko joni joofi e hakkude Real de Madrid e FC Barcelone eɗen gandi ko classico ene wiye heewi wiyede ko kawral ɓurgal fadede e windere e kala nde ɗiɗo équipe ji ɗiɗi keewi hawrude ko Real de Madrid jaɓɓotono hannde FC Barcelone fuuli ɗiɗi e gotel sikki ala ɓe laatoto heddade hoore Liga toon to leydi Espagne ɗum welani Dieynaba Sow e Moussa Oumar Bari keɗotoɗe mo kono noon ko noon ɗum woori tigui so tawi fartangi o rokki jafoɗon men dutto e yoge kawre e ha joni championnat ji guile Europe ha e ko nandi hen en kaali joni e gardini ndi toɓɓere men hannde ɓurdi yajji no mbiruɗen ni ko yewtude e fartangina mbiyen iccilaari teskade e ɓe ɓe ganduɗa ko eltoɓe kippuji woni mbiyen hebloɓe ɓe enen gandi e kawre nogas e nayyi ɗe ganduɗa keɓɓe tikkitaji mumen gam tawtorede on kan pijeteɗo toon to Maroc ko lebbi ɗiɗi tan keddi hen wotoɓe balɗo mum kappida hen kawre nogas e nayyi ɗe hen sappo e nayyi ko eltoɓe Afrique naaɓe ɗowi ɗumen ha jottini ɗumen ɗo jottiɗo mi haalinani e gardidi yeeru e kanuji e jawtuɗi ko seeɗa e mabɓe tan jiyetono Harouna ko an jinmi adorade ko ɗum iccilaari mawdi sa waɗanno hen yurnitu e yidde andude holko saabi ndeɗo ɓeydare koɓe sappo e nayyo e nder nogas e nayyo ko sappo ɓe goni ɓe ganduɗa jeeyaka e nder Afrique ko saabi ceerno Oumar mboɗo jaggi saabi ɗum ko Afrique jaaha tolnide ganduɗa hankkadi ɓe gandi ɓiɓɓe leydi mabɓe ɓe koɓe jiiloyoto caggal leydi hono jogui ɗum saabu sa ƴeewi kanuji battidiɗi ɗi e duuɓi jaltuɗen doni to kala mo jiiɗa leyɗele Afrique dañdi kan koye eltowo jeeyaɗo e Afrique jeeya sa ƴeewi 2019 ko Ben Madi Algérie jeeya kañum heeɓi 2022 nde Sénégal hawta nde ko Aliou Cissé jawtuɗo Emerse Faé Côte d'Ivoire ɗum te sa yi ha jawtuɗo o ha janggate hen o tuuba ha wonnoɗo farante sénajo ɓe gaddunoɓe gardini ɓe mbaɗanomo ni éliminé no wawi wiyede par ce que leydi gondi artiriɓe Emerse Faé yettini haɓe ɓe dañi raya nde wattidiɗo ɗum hollirta tan e nder Afrique no waɗi wawɓe nawdele leyɗele mabɓe ɗe hay saji qualification coupe du monde o ɗum yalti toon leyɗele jaari coupe du monde ɓe kewde hen
limɓe Afrique naɓe gardi ɗum Sénégal en Maroc en fof artiɓe ɗum ɓe Afrique jeeya ɗum noon hollirta tan wonde saɗa jogui haɗa ganduɗa henne foti e gaddoyta caggal leydi o sohlani aɗa yaha toon saha noon keɓa kolliri koye mabɓe kamɓe ɓiɓɓe Afrique ɓe wonde eɓe mbawi sa yi tati battidide ɓe keeɓi ɗum paado one mboɗo yahori saabu favori ji coupe d'Afrique paade noon so tawi tan rewi lawol ardiɓe ɓe kamɓe kala so bettere waɗani tan hay ardi leyɗele ɗe ganduɗa Afrique naɓe gardi ɗumen ɓe kañumen keedi dow na wiyede kañumen keedi oɗo saaha eyyi ɗum noon hollirta tan wonde won ligguey baɗaɗo ga e leyɗele Afrique e kalis moɓe jaata ɓe totta yimɓe ummotoɓe caggal leydi ɓe soɓe nanni ɗumen nder ɓiɓɓe Afrique no jogui gandal nana mbawi addude foti addede ho kala no équipe no jogore no mbawi jogora ɗum noon ha rewa lawol foti dañede dañe Dieynaba koye on trace jaɓuɗa no Harouna wiri tigi saabu ko mbiɗa wawi leyɗele men joni ɓuuri jogade hoolare e sukaɓe muɗumen nden ko tubakoɓe ɓuranno meɗen kono joni en batti ƴettude jeeyaɓe ɗo kono kadi ƴettugol ngol fawaki tan e wiide ko Sénégal naji sababuni ko Sénégal naji o ƴetti kono ala ko Sénégal naji kono omo andi yo ƴetti wona jinguere hewɓe nawede ɓe kewi ko wadde ko dalillaji dokkirta ko tubakoɓe dalillaji tan wiye e yimɓe no gulla waɓe jeena mbiye ko local kono joni ɗum ɗon foof natti taw saabu joni wona ko suɓare e nder leydi hiɗa yiyat jeeyaɓe leydi ɗiɗo walla tato ene poɗɗodiri en jiiɗo hade Pape Thiaw waɗen won woɓɓe taw ko Sénégal naɓe goɗɗo limtaka hen taw Sénégal naɓe komin sa ƴeewi nden ko wayno Nigéria en ɓurno wattude hakkillaji e ɗumɗoji muɗumen ko wayno Kessie ko nan nden ɓurno wawde jogade leyɗele muɗumen te ene keɓanno walla jahata leyɗele waɗe to kono to men ga eɗen ɓurmen hoolade ko tubakoɓe kono joni ɓe men kañenne batti nafde ɗo hani e nder Afrique ni jeeya Afrique na jeeya e leydi gonɗi hono Aliou Cissé nan toon to Libye ɗum ɗon foof kadi ko hunde ganduɗa ko ɓeydare e hoolare nde ganduɗa Afrique naɓe jogui kono kadi andirde kadi ɓe meeɗen kañenne joguima ngal ɗon gandal wawde jogade leyɗe mum Arouna wi ay ko wattidiɗo ko foof ko coach uji meɗe sukaɓe Afrique naɓe kañen gañi ɗum yaaɓe mondial ɓe ko kamɓe ɓuuri hen wonde sa ƴeewi kadi oɗo favori ɗi ko kamɓe wadde oɗo saaha ko ɗum fartange mawɗo ko jaaha rokku e leydi gonɗi ko mbaɗa ɗo en yeroma gara beele kadi eɗen gandi hewɓe hen ko meɗɓe kammene waddi latte ballon e nder leydi mumen ɗe beele wona ɓen ɓe ganduɗa ko jeynoɓe e somi rokki yeru ko mbiten ko génération 2002 ɗo e Sénégal e El Hadji Diouf en nden haralde ɓuuriɓe hande hewɓe fof ko ɗin ɗon duuɓi ɓuuri abbade beele wona ko ɓen ko jeehi janggi ko e leyɗe goɗɗe garta kadi beele wonta hanti wona joni ɗum woni fuɗɗade yaaha yeeso yiye ni e nder jahoji ɗi fof hanti wonta Afrique naɓe meɓɓe hayso tawi ɗum ɗon weɓata beele wona ko ɓen jahten garta ko kadi ɓeydi ɗum ɗo newade aɗa andi joni fettoɓe aɗan Afrique ɓe paami wonde eltowo ko meccal a janggat ɗum wona ɓaada woni no pettowo mawɗo tan so aɗa wawi eltude so tawi ko ɗum Sénégal totta El Hadji Diouf Cameroun totta e to ala ko jangde wonde ko goɗɗum ko namdi ko jangde namdi ko pinal namdi ko famde ɓaade ko meccal a janggat aɗa andi nden ɓe gaynatno ɓe jangata ɓe ngara ɓe mbi totte amen Sénégal waɗi ɗum totti bokande hay inde makko wawa ko windede e feuille de match ɓaade o alano diplôme o janggani o alani kayit mo ganduɗa ne rokkumo yo waw eltude joni noon ɗum ɗon koko iwi ha laaɓi ɓe gandi ko ma jangga ma gandana ɗum ko gandal tigui rigui hande so tawi ko wiide fettude El Hadji Diouf ɓurno wawde fettude bal Pape Thiaw mais so tawi ko eltude Pape Thiaw ɓurmo wawde eltude par Pape Thiaw ne janggi ɗum ne andi ɗum ne ko meccal mum ne jogani ɗum kayit ne jogani ɗum dalilu El Hadji Diouf alana ɗum dalilu Rigobert Song e to ɓurno ɗum wonde pettowo mawɗo mais Rigobert Song koko yi janggoye ɗum yiiwi kayitaji andi ɗum faami ɗum kala ka wonani almudo mum a wonata ceerno mum no fulɓe mbiyata a wonata ceerno mum merci eywa en keɗoto yiyande ɓe ganduɗa ko yogo e heeɗiyankoɓe men ɓe ganduɗa kayne dokki miijoji men ko yowti ko e nden iccilade nde ganduɗa yiyama e eltoɓe men keɗoɗen yogue mabɓe garten coftal ɓalli men on calminama on juurama beltanama Oumar Mamadou Sow Tokora salminama juurama kadi en calmini wonɓe coftal ɓalli foof e kuuɓal ko fate heploɓe kippuji Afrique ɓe gandanɗa hoorema hande ko ɓuuri ko heew ko ɓiɓɓe leyɗele ɓe ko hunde mawde hunde kadi weltare mawde wonande Afrique naaɓe puɗɗo hoola koye maɓɓe e sen ƴetti yeru noon heɗen mbawi wi hande ko wakliti ɗum ko hina gasa sa ƴetti entraîneur Touba ko gadduɗa ɗum ko joɓata ɗum ko e presque ko jawdi ha foti no leydi ɗum kadi ko caɗele puɗɗuɗe naata
coftal ɓalli men on calminama onon fof ɗum kam min firti tan football africaine waɗi évolué ɓamtima no feewi saabu sa laari no jawtunoji continent o fof ko eltoɓe tubakoɓe wonno toon saabu so ƴefti yeru coupe d' afrique jawtuɗo ɗo Côte d'Ivoire équipe mumen o yano ha ɗamtini ha wonti andi ko batte ɗo éliminé ko e nder compétition he ko hen ɓe cansi gueltannoɗo mumen o ɓe mbatti ɓiɗɗo ivoirien Allah waɗi ɓe jeehi ɓe gañi coupe o ko Oumar Ka to leydi Gambie e Hawa Diallo Sow toon to Paris la France kalano ɗo Harouna Hawa Diallo Sow arti ɗo kalɗa e ko leydi Côte d'Ivoire watno won goɗɗo mben jaltinani on ko Oumar Bassoum onne kadi koto leydi Gambie on wini ko won e gueɗe ha joni ina jokki ɗum musée rokkino ko yeeru e mbeɗa sikki ko kan walla 2008 fotanno wonde nde Henri Casper Jacques woppi équipe Sénégal toon to Ghana e caggal tan kawre ɗiɗi gotal ko mbeɗa sikki ko teldal wonno hakkude Sénégal e Tunisie gongal ngal Angola fooli Sénégal 3-1 ɗo no yaltiri ha Lamine Ndiaye mbeɗa sikki lomtiɓe kawral tataɓal hakkude Sénégal e Afrique du Sud gueɗe mbaɗi noon oyi hannde ina jokki ha hannde musdemba oyi guilande en Afrique fonno parde e rokkude ko français wiyata ko sorcier blanc aɗani min mboɗo hokkama gonga saabu mboɗo tawano ala tawoɗa jiiɗa entraîneur ari pette ɗiɗi tan to tamali wonde équipe ma yarani no foti yarude mbiyami woppi inda janggo so hajjata avion ma kota leydi ma aɗa andi ɓe diwato to 2012 Amara Traoré mi hay sinno mboɗo hoota Sénégal mi duppe walla mi ware mi artat saabu ko leydam eyyo haw leydam jeeyami mi wona jolowo avion mboɗo dogo mboɗo yaha haw wawi hebde foof mi artate leydi he ɗum ɗon totte Afrique naaɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal totte ɗumen jeeyi ko poti tottede saɗa siftoro kanko o haali 2008 to gonga noon yaruno Casper Jacques woppuɗon Sénégal hila on Lamine Ndiaye yettini yimi gatti coupe d'Afrique Lamine Ndiaye wuya e contine yarini kañum ne caggal ɗum jokki seeɗa eyyi kono saɗa siftoro e histoire hadi kanu haali 2008 ref cettiɗon 2006 2008 et 2010 Égypte jetti tati ne riggondir ha meeɗano wadde e ɗum moderne he wiite coupe d'Afrique yadude Hassan Shahata rendinde tati kono Hassan Shahata neɗɗo bi leydi Égypte gila nden ha joni Égypte gagnay te reggondiri entraîneur uji ɗi ganduɗa haɓɓiɓe caggal leydi tubakoɓe gari kuwelo en fof ndewi toon entraîneur uji mawɗi dewdi Real de Madrid en dewdi Barcelone en dewdi Angleterre to wawi wonde foof hay ancien entraîneur Portugal walla ko ɗum gari gartima e leydi he kono ɓe meeɗa dañde gila nden ɓe dañtani hoɓe dañno ɗum noon hollirta sa heeɓi wonde neɗɗo jeeyaɗo leydi ma ko wawi wonde foof no wawi musirde foof fam no andi réalité gonɗo e leydi heew yimɓeɓe no gandiri leydi men gurdam nana wayni no andi ɗum par ce que ha waɗi ɗo joni won entraîneur uji gara ciññina mbiyen jaaha koota leyɗele men tubakoɓe wata toon so pettugol yonti gara jaltina liste gara mbaɗoɗo lewru walla lewru balɗe 15 so pettugol gasi hade jaha koota jaha lawol men aɗa wona yiiɗo wattinde wiya Guinée wonde signini kono watti hen e nder contrat e clause wonde entraîneur o yaata wonat Guinée addi ɗum hoɓe booyi ƴettude tubakoɓe gadda jomum kono wonta e leydi ndi jotta ko prestation de service tan wonno wadde eyyi ɗum noon hollirta kamɓe yoɓe ɗum foti uddide hakkillaji mabɓe walla ɓe wonde ɓe poti hankadi hoolade yimɓe leydi mabɓe hay sinno neɗɗo a ardini ɗum dañani he jitta o waɗani qualifié walla ko ɗum rokku ɗum temps par ce que football ko temps tan sa dañi temps liggade tan ligguiɗa o battane fof ma yi gongo ɗon ene laaɓi ceer hayso tawi wodi e woɗeɓe kadi waɗɓi ko weɗɗa en jejjittaɓe rutudeɓe teddungal wona Hervé Renard mo ganduɗa kaynide inna foof e wonti Afrique naajo Claude Leroy e Hervé Renard sababude walli Zambia heɓirayi muɗum gadana e heɓdi ɗum kadi e leydi Côte d'Ivoire ɗum fof ko iccilare nde ganduɗa kadi ko mawde sikki ala yewtere nde nde toɓɓere tan ɓoldi no wawno wondi yewtere meɗen hannde ɗum noon e mbaɗat poftel toksel jehen garten naten e toɓɓere wonde nenda Morocco Cuba ushindi karibu mioyo imeja Sahara ni yetu hadithi halisi Morocco daima fahari ya kisi wallahi ukane maro Morocco mbele hakuna kurudi nyuma mashujaa wanapanda fahari ya dunia ndoto zikiwa wazi nyota inang'aa Morocco daima historia inabaki
lol jimol enen gande ngol lolli no fewi ɗeɗo balɗe mejaji renduɗi sababude kippu Maroc ɓe haraldi nde ganduɗa ko duuɓi nogas fayi less mbaɗi ko weɗɗa so heɓdira windere yankewo mo ganduɗa ko fiji ballon fijitenogo toon to leydi Chili caggal de ɓe pooli Argentine sen mbi Argentine tan welata en ko pawen hen mo Lionel Messi hay so tawi duuɓi ɗi ɓuuri ɗon kono ko o wonano ko o weeɓi yero mangora ko Afrique du Sud waɗi ɗon ko sabi no wonduno équipe uji mawɗi gandaɗi France Maroc jano mi wiidi no wonduno équipe uji mawɗi gandaɗi e windere wono France en wono ha joni Brésil en ɓen ɗon fof no gonno toon mbeɗa sikki ko Maroc waɗi koko Afrique foof welti hen hay so tawi heeɓi noon ina coynino saabu guila ɓe puɗɗi ɓe telɓano eyi aɗa andi ko Maroc waɗi ko ne weeli so tawi ka ɓiɗɗo leydi Afrique tan a weltontono ɗum ɓaade arde piya Argentine final piya France demi final ɗum ɗon holliri ko hannde Maroc aɓe goni gollude golle paynoriɗe ko fayi e fof ko koyen kadi woni to rewɓe ɓe woni to worɓe ɓe ndar équipe aji maɓɓe ɗi fof ala fof ko moƴƴani hen sa ndaari ko wiyete ko ranking FIFA ardiɓe Afrique ko équipe maɓɓe ardi e mawɓe ɓe sukaɓe ɓe ƴetti coupe du monde sa ndaari rewɓe ɓe aɓe mbaɗe kadi ko yooɗi et puis ko tawi weeli Afrique wayri ƴettude ɗum gila sa ndaari 2013 AUN Ghana gila nden ha joni en jettaki ɗo en ƴettani ɗum ɗum noon ne weeli oɗo coko football Afrique ne yaara yeeso kono noon mi yii aɗa andi réseaux sociaux ji ɗi rendoɗe sa yii ko wayni tan ɓe puɗoto wiide ƴettuɓe aɓe poti joude équipe nationale mawɗo coupe d'Afrique aɓe poti hen waɗa yo mbat seeso ade wona ɓaade waɗi ko mawni eko fayi ni eko wayni tan aɗa wawi jiyaade équipe mawɗo hande somi tottima inde est ce que aɗa andi jeteɗe Dominik Abiya andamo no ɓe mbaɗatno coupe d'Afrique oɗo coupe du monde oɗo 2009 kanko ƴettuno petto pour ɗo forde kanko fiila wi ɓe ndimo an ɓuuri wawde fettude o yehi coupe du monde 2010 e Ghana kanko ratno penalty hakkude maɓɓe e Uruguay gila nden hay goto yaanimo o majji haade ɗum ɗo otoɓe jejjit ɓeɗo ɓe keɓi ko duuɓi woɗoɓe keñi Dieynaba waktuji ɗi no dogo dartaki e yeru football Maroc yeru wonko jubbi hen seeɗa eɗen gandi guila haraldi tokosɓe ɓe ha to mawɓe ɓe ko Maroc laati tan wonde leydi sen kaali mawɓe ɓe jaandi e nayyo wattandiɓe coupe du monde oɗo cakkatiɗo hande on yeru ngol Maroc waɗi école aji nin toon eɓe keñaki mbeɗa sikki hay laamu ngu ina nanni hen jogu mum e fawde feere senide ngam janggo e jaam e duuɓi garoji football o yettoɗo hay goto meeɗa yettade Maroc kam enen fof en jiiɗiɗo duuɓi cakkitiɗe leyɗele maɓɓe ɗe ni kono ha tengte e Maroc ɗiɗo duuɓi cakkitiɗe darde nde waɗi sa ƴeewi tan e mondial 2022 Maroc to yettiɗo place nayaɓo kono kadi to rewi ɗo ha yetti ɗon andi yettade nde kono kadi to kippuji ɗi hawri ha yetti ɗon sa ƴeewi kadi oɗo mondial ɓeɗo sukaɓe ko guila e France ko wayno Brésil e ko nandi hen foof ne gonno toon Maroc rewi dow mabɓe ni fooloye Argentine wadde ɗum ɗon foof ko hollirde tan Maroc kam oɗo saaha no mbiɗa ni football mabɓe ne yaara yesso te guila to banggue keblorɗe hay foof mbiɗa sikki leyɗele Afrique ɗe foof ene poti ƴettude yeeru e mabɓe sa ƴeewi hande Afrique ko kamɓe pawi junggo to banggue kippu mabɓe moon woni classement FIFA e ko nandi hen ɗum noon ko liggeyaji mawɗi ɗi ganduɗa leydi mabɓe waɗi ɗum fetiyankoɓe foof ɓe aɓe kaani ñembede woni kala waɗa hen junggo ko noon Dieynaba Sow en duttoto e hettiyankoɓe men ɗe ha joni nde tawno kadi ko kamɓe jeeyi yewtere nde eɓe kaali kamɓe ni yiyande makko e yiyande mabɓe mbiyen e ko kippu Maroc tokos waɗi ko ha e ko mawɓe ɓe goni e wadde ko keɗoɗen ɓe garten eyyi tawa Mamadou Sow a salminama min calmini équipe coftal ɓalli e banggue Maroc kam en puɓɓini Maroc kelle no fewi kamɓe kam vraiment duuɓi jawruɗoɗi kam Maroc ene holliri kam vraiment e nder foot konngel kam ɓe keeɗani hen caggal guila U20 en guila U17 en guila équipe aji national en par ce que en jii hay coupe du monde ɓennuɗo ɓe gaari ha demi final donc holliri tan kamɓe football mabɓe ha joni yaari yesso donc noon Afrique heddiɓe ɓe jemmu ko e ndadi beele Afrique ene yaara yesso e donc eɗen yiya Maroc félicitation vraiment e oɗo saaha Afrique fof no foti ƴettude yeeru inchallah oɗo saaha no Maroc woni waɗirde football muɗum ni ɓe wawa ƴettude ɗum wonono centre formation ji forma sukaɓe mabɓe e joueur ji mawɗi ɗiɗi fof tawi ne wawi formede ɗon e ɗum ɗon no walla e football africain no ɓamtoro e no wawi hokkude en fartangue no wawɗen wadde ɗe ƴetten ɗum wonono mondial no wawi rokkude fartangi yettinde ha joni e mondial Harouna Kane woni ɓe man e nden ɗon toɓɓere ko Maroc woni e wadde mbadi kuɓtidinde iccilare wonde waɗede ɓe kani ƴettede no yeeru
eɓe kandi hen ni no wirete ni sabu hoɓe mbaɗi hikko hay goto waɗani ɗum kono liggey mo ganduɗa mataw duuɓi sappo caggal fuɗɗa wona joni laamu Maroc nanni kalis o ene leydi e nder pettugol e sport et surtout football o bete eɓe daña centre uji moƴƴi 2009 faade joni ɓe putti liggade liggey on ɗon hande addi banggue suha jencudi wona tan joni fuɗi won yiteɓe ɗon kaale hande yimɓe nana kaala pettoɓe wonɓe nder équipe Maroc mawɗo o kono ko toon jalti to ɓe suhaɓe ndewi hande ɗo kamɓe toon ɓe ummi ɗum noon yettintu tan liggey baɗaɗo ho mbinomi joni on ay so neɗɗo jetti kabirde foof darni totti leydi mum laamu tottiri waɗi foti wadde foof totte ardinaɓe goppama liggima dokkama tan heñade ala hen battani foof résultat ma yi hande Maroc yi résultat mum aduna o hande a limata e banggue fettoɓe tawa limani hen Maroc naɓe saabu nde limda sappo fof maali akimi maari jeeyi hen gongo saɗa lima leyɗele ɓurde darade nder pettugol e aduna he hande Maroc nan hen eyyi ɓuuri ni mboɗo sikki ɓe sappo e ɗiɗo ɓe jaranno ɗum noon hollirta tan won liggey ligga toon ho résultat o ɓe jii hande africain keddiɓe leyɗele Afrique keddiɗe foof poti he ƴewde hon mbaɗi ho ñemtinde hanne to waɗi ha yoodi e moƴƴi wona yi wasde wona sa warani ɗum tan heƴƴanagal hoorema so tawi jogui he mbaɗirta he waddoɓe mbaɗini tan ɓe daña hoɓe dañi ko noon Harouna waktuji ɗi no ndogo dartaki kono en mbawa wadde haalde Ligue des Champions hay sonno ko seeɗa nde tawno koto Europe to kalaten enen gandi kawre mbaɗi talata kame alarɓe haalinani e puɗɗini e fuɗɗode nde ñande talata eɗen gandi ñanden koko meeɗa yiyede tarik Ligue des Champions waɗi so bituji 43 loggede e kikiɗo goto tawi kay ko e nder kawri e jeenayyi tan bituji kewɗi mbaɗama kawral Barça ñande hen kam Dieynabou mbeɗa sikki wona noon hande ni bituji jeegom mbaɗɗon e dandi Olympiakos dañƴe tan gotel kawri goɗɗi ko wayno PSV Eindhoven kayne waɗino loggi jeegom kalte tan ɓurɗi hewde bituji ɗi e kawri goɗɗi ko wayno Arsenal Paris Saint-Germain kañumni waɗino ko weɗɗa fikki Allah hakkude muɗum e Leverkusen 7-2 wonno 7-2 Arsenal wanno ko logguinayi e yesso Atlético Madrid mbo hewɓe cikkuno kam ma o wooda ko dañi yero mangara holko kewi ñande hen eɓe fettoɓe ɓen gonduno e softere e softene mawde bituji kewi on ɗon kikiɗi bituji kewi hay goto faɗano ɗum matchuji jeenayyi ko ɓuuri bituji capannayyi logge hollirta kadi ko équipe aji ɗi aɓe ɓurodiri doole sa daari hande Paris Saint-Germain so fettidi e Bayer Leverkusen Paris ɓuurimo doole mais noon bettere nde woni ko Arsenal fiye Atlético Madrid na ɗum logge nayyi ɗum ɗon kam ko bettere e te taw kadi Atlético hay loggel gotel tan dañani ɗum ni ko bettere mawde Dieynabou hayso tawi wona Espagne jen to Prime League eɗen gandi won ko teska e ɗeɗo balli eno won hen no puɗɗiri noon ni puɗɗiri doole wayno Liverpool eɗen gandi kawre mabɓe ɗeɗo no muusi hanki koɓe foolaɓe wayno Manchester United mo ganduɗa fuɗɗirino ko e muuseki ɗeɗo kawre mum fof ko polɗe alhaali o neni waklito yurnito ngo mbaɗɗa e on championnat ina wiya ko championnat mo Angleterre ɓuuri muuse e leyɗe ɗe fof mbeɗa sikki yurnito ngo yaawi oɗo saaha ni ko fuɗɗode nde ko ni tan ɓe mbaɗat ko joɓɓi dawaɗi tan ɓe gone wadde ɓene mbahlita yaaha ɓooye junnito seeɗa yi hannde Arsenal e pottal muɗum City hannde no yaari hayso woni kañum kam guel fuɗɗi koko laƴata kono sa ƴeewi Liverpool hayso woni foolama ne jokki darade ha joni United kam kañum a wawa wadde muɗum hoolare reggodirat fiya ha ɓoy tan jeeya kadi kippo umoro to ara fi ɗum Chelsea kadi en jiiɗ ɗesi kadi ferguitade seeɗa kono kam yaawi haalede oɗo saha soit taw gas Harouna nanege Dieynabou toñannomi e kawral ngal kono haysono ko secondaji nogas yewtere nde koko gati kawre nayyi battindinoɗe hakkude Real de Madrid e Barça ko Barça folno hande Allah haali one waklito hay so tawi ko serniɓe ko hewani no fewi ɓe dartini wiyete arrêté hémorragie o hoɓe fiyetenoɓe tan hande han ɓe dartimo ñobde so sa ƴeewi pettilgal ne yaari ni hoode mérité hande mo Real wawno Barça hay sinno score o yarani noon foof kamɓe ham hande mbawi holliri hoye mabɓe Mbappé ne holliri won ho wawi tigi wonni bituji wiyama calama yermangora ko secondaji sappo joguiɗa aɗa fatno hande Real de Madrid foolo eyyi kamɓe mbawi koye sakkiti ko ɓe mbaɗi ko ɓuuri heɓde fayida ko Barça waɗi ko tigi ɗum noon on jarama tedduɓe ko ɗum wonno konngol men noon mbay liigu malang sonko to karallagal ane corongo juuɗi moɗon punnama tedduɓe ha yontere fandi so gueno haaji